xam ko nag depuis 2003 ma nekk préfet bu département Dagana ba tey ma leen seede ne nitu kóllëre la gis naa bi muy liggéey ak moom ni mu doon nekk ak ñi ñëwoon di ko seet si lu mu yor dina ko joxe boo ñëwee ba yaakaar ne am nga loo ko jox lu bari mu ngëpp ki loxo bi kenn dina ñëw sëgg wax ak moom du xam li nga ko jox mu jox ko kooku mu dem kon du nitu alal du genre boobu gis naa toujours ñu bari di ñëw di wax ci moom ba ma ñëwee ba mu fa jógee li mu am mais ñuy wax dafa mel ni nga jël pousse def ko ci ndox yëkkati li toq moo wax ñi waxul ñu ëpp leer na man te bu fekkoon ne ñëpp ñu jàlloo colère bi ngoon bu fu mu toog ñëpp kenn dafa xaj wante nag nit bi yàlla jox na ko côté boobu wante li mu gën a fonk ci moom li ko gën a yitteel mooy diine bi waxtaani diine day tagu sag mu laajte waaw ñu ngi wax ci affaire àddina rek dañuy waxtaan tuuti ci diine nu ñuy jàppe nu ñuy defee nangam nu ñuy defee nangam mais boo ko seetloo chaque fois ba ko waxee am na koo xam ne yaakaaroon na ku mag la mais dina xam ne am na loo xam ne desoon na ci jàngale bi Cheikh wax ci moom dina jafe wallahi dina jafe ndax préparé woon nag pour ñëw pour wax maintenant naan nit kóllëre la ku baax la lu mu yor dina ko joxe loo jóge ci am te yaa koy wax mais du ko wax tey jii boo demee ci kër ga ña fa toog di nga xaar kenn xaw ñu toll ñëpp nga xaar bu ñëwee fii dana ko namm bëgg mu yàgg ak ñun wante tamit nit ñaa nga toog di ko xaar bu ñëwee ba noo dem il faut ku nekk mu faj aajoom jóge fu sori Cheikh tamit xam naa ne ñi ñëw am nañ seen doléance yann yàlla may seen doléance yi nga tegg leen ko yàlla mën na ko tax naa boo ñaanee yàlla dina ko def sama kóllëre nga 2003 ba léegi xam naa loolu baax duma wax kat jaar dina wax yaa waxal du wax de mais moom mën naa tax ma wax mais kenn bu woon ma waxee waxal mën naa merci ku baax la te Cheikh ñi seen doléance yi ñu jógee ak ñeen ñëwee ak liggéey bi ñu bëgg a sumba ñaan yàlla aussi nga jàppale leen ba li ñuy wax yëpp yàlla sotti ko ba bu ñu tasawaatee bu ñu ñëwaatee nga leen waxoon sëriñ bi gis nañ ko incha allahu yaakaar nañ ci loolu dina faju maa ngi leen di gërëm di leen sant dégg ngeen ko daaw ñëw ren déwén bëgg naa aussi bu ngeen di ñëwaat fekk seen xol gën a sedd li ngeen yëkkati woon yëpp mu sotti seen ndaje bi aussi ngeen ko jàpp ngeen ko dëye ndax ñi gën a am lii gën a baax ci ndaje mooy ñëpp nekk benn bu ngeen nekkee benn di yëkkandoo di dóorandoo dina sotti ay nit nag bu ñu nekkee am jëmuwaay boobu dañ xam ñoom ñëpp dañ koy comprendre bokk yëkkatindoo leer na bu ngeen ko defee di ngeen am bu ngeen benn problème mais bu ngeen defee nii rek moom difficulté maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan seen jóg bi yàlla def ci faj Cheikh ñaanal leen xanaa bu leen ñaanalee dina am incha allah ngare somin ngari min meeɗa rang wona minen waɗani wona ceerno Djibba waɗa waɗni ko Alaji Cheikh Djibril Ba sabu de o gorkajo o rafa rawane korka ni wonno mbiɗa hoɗo wiye gonnoɗo Boubacar Lagrogne mbiɗa huɓɓoto ma ujunnaje sappo nani sod carte ma ƴettaniyam ceerno Djibi nawna ɗum docteur ka ene wonede 11 heures ñalawma guila nden tuggal ma han min meeɗa taƴ ticket min meeɗa webde radio min meeɗa web analyse docteur ka jogui
hande noon ziar Ousmane Cheikh Djibril Allah hoddirano kawren hen sen kawrunoma en kaal Allah hoddiri hande en tawi ɗo docteur ka enenne ceedanɗen ɗum ko waɗe jignaɗo men ko yes Cheikh Djibril Ba saabu Cheikh Djibril Ba wadde men mum docteur Allah juutno bala min gaccitanma ko Cheikh Djibril o jaar Allah noon ceerno Samba o mo garɗon so neɗɗo faadi Cheikh Djibril Ba wima addanam bus sappolo addanam nogas arata mum so neɗɗo faadi Cheikh Djibril Ba wima ƴeewno wutta jasinaire arata e mum so neɗɗo faadi Cheikh Djibril Ba wima sonam auto walla galle arata e mum wona ɗum yiɗi Cheikh Djibril Ba yiɗi yo yimɓe kul Allah ndewa Allah juwola gono gootum meeɗa wiide neɗɗo ara komi ceerno ma walla hol goɗɗo ceerno ma haajum ala ɗum kañum gila Allah addi ɗum ari koto wiye Djibril Ba liggi tampere mum warñen mo ha dañi inde wonde Cheikh Djibril liggi warñi tampe ha dañi Kamaluddin liggi warñi ha waɗi Jamaluddin pop maɓe dañi hande ma timmu nogas inde pawɗe kay liggi ha heeɓi ɗum Cheikh Djibril Ba wiyeteno heddi ko ron neɗɗo so golli yo yimɓe gandu ɗum kaala ko jogui ko wona enen jiide mum wala ko ceerno men wala ko musidɗo men o wallahi ko moƴƴo ko juulɗo ko tedduɗo ko laaɓɗo ko kewɗo jurum sen jii ɓesgu mum hay son gowani ɗum ganda ko ɗum haqiqa on mbawa andide ɓi Cheikh Djibril almudo mum goto mabɓe foof nan waɗi hoore mum almudo ina tarbino pour yo dañ gueɗal e jignaɗo muɗum kono hen goto so welanoma yowoto ko dow ɓoto wutti caɗɗo homo jibin maala Cheikh Djibril Ba ɗum kake faara so neɗɗo fi ɓiyum noon wano Cheikh Djibril Ba ma maayi wayata noon kala piiɗo ɓiyum ko dor so doom naala dortege melni Cheikh Djibril Ba doom ji ɗe de rek mais ɗum muna melti moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñu seedal la ci yàlla mbooloo mi fi toog sa waajur jiidi Cheikh Djibril Ba bi nit ki xaaree ci moom mu ne la may ma oto doo ñëw ci moom bu nit ki xaaree ci moom mu ne la jëndal ma jasinaire doo fi ñëw bu nit ki xaaree ci moom may ma oto doo indi ci moom oto ndax lal moo ko ñor nekk jullit laabiir yaru ànd ak dal ànd ak tabe kon suñ mbokk yi bu ñu toogee fii la budda ngandina ɗon ho woni omo gondi ɗon ho woni omo joddi ɗon te kala mon mbo jaggi hannde ɗo e duuɓi temedere so yiima wiyanma ko hayyo yam kaari ari cheikh onon ɓe jooɗiɗo pop kaalowo mon kaalɗo tanira mun andi ko gueɗal teddugal ngal a lokki ɗum neɗɗo wawi hen haydara mi salmina ɓesgo foof ɓe ɗo foof miɗumen salmina on jaram e min kam mi laynata on tan guila gandumi cheikh ha joni guila 2010 Allah hino waɗi vraiment mi riccaki gandiga amen no addi ɗum ko Boubacar Oyane o mbiyata Boubacar Lac Rose way guilde min gandi ha joni a ƴetti amen watti kam ɓesgu he waɗi kam ɓiɗɗo waɗi kam miñiraɗo donc min de mi yettat Allah tan mi yetta cheikh saabu peut être won dimension ɗi gondomi ko ganduɗa liggeyam a gueɗe goɗɗe way guila gandumi cheikh mi riccaki eyyi wadde ɗo jooɗimi foof mi donato cheikh min do yo Allah hokku ɗum jaam yo Allah waɗanmi ko yiiɗi ko foof inchallah ɓe abɗo noon mi bisimilla gandon ɗo ko galle moon enen foof koyen pulagu e yo Allah waɗan on jaam ko jilloto ɗon kono yo Allah waɗan ɗum ɗon wa rahmatullahi taala wa barakatuh ni kam so wonani Cheikh Djibril Ba mi laytano saabu mi wona haaliyanke comme almodel tan wona almodo komi almodel tan komi almodel ɓuuri famɗude almoɓe he adi ko foof mi salminima oɗon mi juurima mi waɗi on jiyare mi ñaguima on kadi du'aw eɗen ñaago kadi Allah moƴƴo mo ganduɗa o haydara tehani ɗum en gari tawede hikka yi en tawte mbuuri taw en ɓesdi en gustaki Allah ne jogui ɗum no wawi ɗum yo Allah waɗan meɗen ɗum toujours noon heɗen ɓe Cheikh Djibril Ba duunade ɗum ko duunanode hoore ma yidde ɗum ko yidde hoore ma saabu ina weeli wiide ka bandam ina weeli wiide ka koddijam ina weeli wiide heɗen jiide diwana ina weeli wiide ka ceernam sikki ala hen ɗum noon heɗen ñaago Allah moƴƴo o yo Allah wurnan en duuɓi ujunere Allah ne welama waɗi ko ɓuri ɗum saabu won wurnoɓe ɗum te sikki ala si en ñaaguima tan si en ñaaguima ujunere en gokkama temedde joyyi wonko dañɗen enen ñaagotoɓe enen wuurɓe heɗen ñaagoto wonɓe laakar ɓe ñaago yo Allah ɓoyni ɗum to aduna to saabu sikki ala kalngol fini kaamir o emo jippine laabi ɗiɗi ɗum ko maayɓe wonɓe laakar barsaka ɓen jeeyi ɗum ɓen noon ɓe duwat heɓene neɗɗo en fof so deftere nde waɗnama du'a ngo waɗi neɗɗo en fof heeɓa kaynen santi yo muɗum laakar ɓen heɓe du'o kayne yo Cheikh Djibril ɓooy aduna woto yaw ara laakar enen heɗen du'o enen yo Allah ɓoynan ɗum wadde si en duwima tan ma wonko dañɗe si en torima duuɓi ujunere hina wawi okke ɗen temedde joyyi ndungu Allah no wawi ɗum wawi ɗum wi Allah waɗana meɗe ɗum onon kadi délégation garɗo ɗo rowane to Amo 6 minen nden on jami gonde ceernaji he wonko kalnoɗon ko on mbaɗi ɗum
heɗen ñaago Allah moƴƴo andi Mamadou Ahmad Talla min jinnom jamanu ko Ahmad Talla daral bayli min mbiyete Mamadou Dembi gonɗan ɗum ɗon ko Siley Diop 73 mbeɗa woni ɗo marché Castor mbeɗa yeeyi kosam wadde mbeɗa sikki mbeɗa andi Dakar caggal ɗum koñmi hanti mbaɗimi galle jooɗimi hanti tawi wonami ɗani koñmi hanti mi yaltani ha Allah waɗi jokkodirima oɗo jeyaɗo Allah Cheikh Djibril Ba jokkodirimi ko amuɗum tolnogo juuɓi 34 saabu ko 90 wonno joguinomi ɓiɗɗo e joguinomi taara fof gaddumi tottumi ɗum tottumi adda damade ɓe heen janggi ha goppitama ndesi jibini ɓen ɓen kedda duɗal he mbeɗa haala on noon toujours noon ina wayno ceerno ma ɓi ceerno ma ko ceerno ma sohnaji ceerno ma ko ceerno ma min ceerno ma ko ceerno ma ceerno ma noon siko ɓurnanima hoore muɗum almadagal hin manki ala saago ceerno ma ɓuranma hoore mum so mami addana on finne nde walla dalil o Aboubacry Saddiq ko sabaɓe nelaɗo Allah jeeyano nelaɗo ferande in hoto Madina in yaha Madina kamen jaltiɗo wuuro ngo heɓde am ɗiɗo ha ɓe gaare hayre wiyeten Firiq Ayre ɗon cuuɗɗo ɓe naati hefere ɓin ɗumen gabbo woto tampin ɗumen ngari tawi hayre nde hen waɗi gasɗe wutto o mo joguinomo woni seeka dem in seeka wutto in sukka a jolle in sukka jolle haydi gaska ngo tawi wutto o are gasde jagui teppere mum yaɓɓi hen holko waari ɗum pour arata ko siko ari haɗa muɗum gaska batta ndi ka hen yaɓɓi teppere nde ha tiiɗi pour arata ko siko woni yiyali taw ɗum haɗa tan komo yettata ko nelaɗo sallam wadde noon wadde kanko nelaɗo wadde ɓurani ɗum hoore te batte fof ko bawjol yalti toon ha ngol duuɓi ɗum ngol gati ɗum a kosgal teppere fof de ittani de to ɓe goni ha nde ɓe jaltoyno woni ƴuɓɓude rasul sa sallam wiɗum ande haɗen daƴi wiɗum oho gonɗen nder ha en nde cukkunomi gaska cukkunomi wonko memnomi toon oɗo mi o ƴeewi mi kaki bawjol memna winima taw ina wawi won mi tiɗi wonko mimde kono mi anda ko ɗum woni kam neɗaɗo ɓocci wayi tan ko ittude guiyan beddoɗo Allah ɗum koye wadde en jaranama koye wadde nde neɗɗo siki ceerno ma ɓurnanima hoore ma almadagal ma ina manki il faut que ceerno ma ɓuranma hoore ma nde almadagal ma timma si ɗum yawti cheikh kadini neɗɗo wawɗo haalde ko haalaka cheikh hollani hoorem ko ceerno ala ceerno hollani neɗɗo kadi ko lawol ngol ala ceerno hollanma ko Allah sikki ala sa wonde cheikh walla haɗ ara muɗum walla keɓta tan ko jaam saabu hollanma tan ko Allah hollanma nelaɗo alayhi sallam ɓe noon sika hollama ɓe yiiɓe holko heddi sa mayinata aljanna ɗum neɗɗo ligga toon ɗum neɗɗo yiiɗi ɗum noon heɗen ñaago Allah moƴƴo o ganduɗa haydara te hani yo Allah junnan en balɗe Cheikh Djibril yo Allah wonnan en duuɓi ujunere yo Allah kadi waɗa barke kadi no ɗon tiɓi janggo ɓiɓɓeɓe kadi saabu sikki ala on kalɗo nane hoɗon gandi an hon wiyete Alseyna haali sukaɓe mbaɗani koye men ko ɓiɓɓe Cheikh Djibril neɗɗo hen fof jiiɗa boni waɗi galle mum ina gaari fasoro mum dane kono hay goto anda beele oɗo ko ɓi Cheikh walla ala kañum ko mbaɗi tan ko tarbi mbaɗi bamumen tan koɓe tarbi ha ɗo ɗe ɓe jahata Ousmane Cheikh Djibril kay woni afa galle Cheikh Djibril sa yi ɗum a andita ɗum almuɓe saabu ko jippinɗo hoorema ha woni less sukaɓe ne gaari kadi ɓe goni less muɗum wadde heɗ kono so eri immima ziyara Darou Salam happito won min nanata ko ole la ilaha illallah min porto min gara nder luggere min tawti wonti wor balɗe tati nayi ko wuro wontata ndena joni noon mi aɗa jaggani duuɓi kono kam ɗum ɗum ɓadima duuɓi capanɗe ɗe guila nden ha joni min Mamadou Lamine kala gandunoɗom nden andimi hande andi minne mi dañi avancement wallahi summa wallahi kala ba takke mum wodo ko Allah holluma min kam yii Alhaji Mamadou Lanji wat ko haalat on wi koko mos mo xamni ci saf min de mi andi ko safat min kam hoora mi andi ko safat mi ñaaguima Allah noon de Allah jugnata balɗe mum moƴƴina battan mo ɗum ko ñaagi ɗon fof onon daral foranaɓe onon Allah jarama on jarama Abou Diop ɓe mbi kala ko wate jaw e radda ko jawgal wayri ɓe mbi an sabibi ɗum kono annene ko mbaɗɗa ko an wi Allah yomma onone noon on diccataka ɗum wallahi jagge hattir mi sehni ɗum Allah neɗɗo mon fof yo fiɓ ɓerdem haaju mum ɗo ɗo jooɗi yo fiɓ ɓerdem min de min annayi nangga mi sohli nanggam yo Allah okkam ɗum yiya so ceerno guila yahani inchallahu taala ma Allah jaaba ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh
caggal yettude Allah e julde rasulu bil haqqi onon fof goto e mum fof salminama inde mum yettode mum kadi caggal nde jettuɗen Allah hono no gowɗen wiide ni ɓe mbi mo yettani sababu yettata Allah walla mbiyen mo yettani sababu yettata ko Allah ɗum noon sababuji ɗi gonga ni ko Abou Diop minenne kadi wonani min sababu ko musidɗo o Salif Sow hono no wi nane ni tan cehilagal ngal machallah ko yidde timmude woni ɗon kala ko yi ko moƴƴi omo handini hen goto e amen o yaata o noddani goto e amen kala ɗo noddani min noon emin gandi ala ko woni ɗon ɗum noon en jetti Allah hen no fewi nde o holli min ceerno Cheikh Djibril eywa nde min jimoni kadi alhamdulillahi rabbil alamin min beltanimo kanko e ɓesgu o foof hono no mbiɗen ni so tawi neɗɗo wi tan rewata e ko haalano nden deƴƴat ɓuuri ko haala ɗo ko foof kadi ko noon wori saabu minen kadi won hen komin mbawi seedade tawi min ɗo no tiiɗi ɗo garata e ceerno hono no wini weɗata ko junngo mum walla hoftanguru mum seeɗa sikke ma taw wonko gaddata ɗisa toon minen de nde min gari nde min nawor kono noon ala komin gadduno ɗum kadi emin mbawi seedade ɗum eywa ɗum noon hono no mbiɗen ni tan yo allahu junnu balɗe ɗe moƴƴina battanɗe juutden hen enen fof bi jaahi rasulullah en juule nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam baba Abou Diop ko adi fof nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam eɗen jetta oɗo gorkajo tedduɗo jiyaɗo Allah kulɗo Allah moƴƴo geeji baban maaji eɗen kewiri ceerno walla Cheikh Djibriru kanko wayi koɗo makko kanko wayi sigil makko kanko wayi giɗo makko kanko wayi koddiɗo makko kanko wayi kala garɗe makko so tawi ko teddungal gadduɗa ma taw ɗon to tawi gadduɗa ko sabu Allah ma taw ɗon tawi gadduɗa alhamdulillah ko jokkere endam ma taw ɗon min ko gandumi Cheikh Djibril Kamalul Din ɓooyani eɗen mbimo yettani Allah yettata sababu hol gonɗo sababu Alpha Ousmane Cheikh Djibril Aliou Seyni Moussa Bayde Diawara Malick afo gardiɗo bonnani suurimi renimi fof noon e konngol jinnaɗo o kala ko wawi waɗandemi kala ko wawi waɗandemi koye konngol jinnaɗo o o andinimi ko heewi o uddirimi daɓe ɗe pop kadi o baranimi o yi ka gawlo noon amin jogui awluɓe ha keewi kadi ɓen awluɓe ngal ko tañamen nan ɗo e kaƴon walla jaayen walla Thierno Boubacara o wi min noon mi yiɗi sabu Allah ndo winon nde kadi o holli tigui omo yiɗimi sabu Allah sabu Allah o hollimi afu mamɓe hono Cheikh Moussa Ousmane Dombo o hollimi ko heewi ha joguimi courage ha joguimi cuusal hande alhamdulillah rabbil alamin kala ko mbawmi dañde e galle Cheikh ko kanko somi suusi noddude Cheikh Mouhamadoul Moustapha Dia mi haala ɗum haajam ko kanko somi suusi noddude Kane mi haala ɗum haajam ko kanko somi suusi noddude goɗɗo e goɗɗo fof ko kanko jinnaɗo o nde jiimi ɗum jiɗmi ɗum mbami ɗum jinnaɗam mi addu jinnaɗam gorko e jinnaɗam debbo jettu ɗumen hayre law gaddumi ɗumen ha yeeso Cheikh mbimi aha min noon ko onon jibinimi ɓe mbi eyyi mbimi noon hande e yeeso moon mi rokki hooram oɗo gorko ɓe mbi min jaaɓi e yeeso Cheikh ɓe mbi min jaaɓi saabu suusdemi wiide noon ko jiimi makko ko nde garami nde o hollima ko Allah wonani mbanomi noon ala wonani mbanomi de so tawi hande mi wawi ñantade mi suusi haalde mi suusi darade e rende mbeɗa haala ko Cheikh saabu wonto ittimi wonto nawimi won kadi wonto nawtemi kadi nde garmi nde o haalnimi ko gartumi ko gulaali nde wonno gawlo so ari sikkata maɗa kala to garɗa ko gulaali woni ɗon nde garmi nde ne mbimi wulluwi ala hoto wullude mbeɗa andi ko gonɗa o wi hul Allah
mbimi ha uyi hulu Allah mbimi huli hande kay mi huli hande kay mi huli Allah tukkande ma e nder alhamdulillah rabbil alamina hayso koye bedde jaami so fotte nodde yer kay aɗa heewi needi wona e min noon ko kanko cheikh son fotte neɗɗo yiɗata kam wona e min de hon cheikh son fotte neɗɗo teddini kam wona e min de koye cheikh so tawi jinnaɗam woni hôpital alhamdulillah rabbil alamina saframa ko cheikh saabu kala en poɗɗo hen mbuuɗu woni ko sababno cheikh Alpha Ousmane Cheikh balɗe ɗiɗi balɗe tati fof waɗa ko délégation ara Gounass tawa nenami enen leeli waɗa hen duwawu e yamirore cheikh guila nde mi hulani guila jinnaɗo leeli sellani ha hande mi hulani saabu alhamdulillah rabbil alamin juuɗe garɗo holon foof ko juuɗe cheikh alhaji Moustapha Dia woni ko France noddumi min téléphone wi kam kalko woni mana e ordonnance kalko yahere hen mbeɗa gaddi o wi noon mi wiyamo Seydi Dia o wi ala wi Seydi Ba dam ko def ngir cheikh kono alhamdulillah rabbil alamin wadde fowno ko cheikh tan min noon ñagoromi Allah subhanahu wa taala yo Allah jonnu gurdam makko moƴƴina battane ɗe saabu alhamdulillah rabbil alamin cheikh ko docteur cheikh ko gouverneur cheikh ko ministre cheikh ko avocat cheikh kal probléme garduɗa e makko alhamdulillah sa hooti réglat so tawi yimɓe ɗiɗi ene jogui ñamade gaari ene duka ene kaɓa so jettima yeeso cheikh hara nde kam natti o haala ko rendini moon kaala ko rendini moon o itta ñamade nde o yoɓa hayso ko million ngaji sono koori on daƴƴata on kay ɓeydan probléme ɓeydu probléme kay biyowo ala ƴewno joɓirɗa jeehe ala no joɓɗa so yama jeehe ma yoɓ kanko arat o yoɓa ñamade nde oyon jeehe haala gasi Seydi Ba yalla junnu gurdam ma Seydi Ba oɗon jaafo oɗon jarlo tan mi wona bawɗo haalde tam joɗumi e yeeso babam Abou Diop so yami yomi haal ko cuusal rek Seydi Ba calmini kadi onon ummiɓe daral joomen délégation ɓe fof min calmini moon e yamirore kilifo Cheikh Djibril Ba ene heewe moon onon wonɓe ɗo ummiɓe daral ɓe fof ene famɗe moon mbomi anda no famɗe moon kadi mbomi andadirani kono ko weltare mawde dañmi hannde ko musidɓe sehilaɓe gari ɗo juurade jiknaɗam Cheikh Djibril Ba ko jiknaɗam onon arɓe pour gandon ɗum afumu oɗo innira ko Ousmane Dombo so neɗɗo yiiɗi jiknaɗam ha inniri ɗum afumu ala ko heddani ɗum pour gandon ɗum min noon komi almudo Cheikh Djibril ko jiknaɗam ittimi waɗimi junggo mum de wimi noon nde mi hakkillam wonani hen gonmi ko yaade ha juujam ha jiknaɗam o sanki o noddimi kanko nuli neɗɗo noddimi wi bamma wiyno naggam ñande en gartu gonmi almudo ha hande ɗo jaranmi ɗo mbeɗa yetti Allah e nelaɗo mum nimsa ala hen kala ko du'ninomi jabama mbeɗa yetti Allah e nelaɗo mum ko jiknaɗam kadi kala ko du'ninomi jabama mi ari e mum mbimi ɗum Cheikh Djibril min de mbeɗa yiɗi sodde oto tawi mbeɗa waddi ɗum e neɗɗo goto no ari ɗo e mum on itti teere wi ɗum dami rokkima teere nani jas o arte yam o wi kam mi weltima ko mbadduɗa kam ko ceerno ande mi rokkima teere kanƴe ɗiɗi gondi garmi o wi kam teere mbo rokkimo o e teere ma o fof yeey cooda oto teere mbo rokkimo e mbo rokkuma o fof rendin cooda oto kanji fof de ɗi jeeyaɗi ɓurani 5 millions mbi ɗum mi yeeyi kalis o nani o wi tottu Moustapha Dia yilanama oto oɗo dariɗo ko 11 millions soda alhamdulillah rabbil alamin komin kalata ko wona cakani ɗo almuɗo gonɗo ɗo anda caɗele minen sin wona hada e wadde amen e ceerno kombo ceerno nafi tan woni ɗo kono ɓurɗo heew hada e ala ɗo e almuɓe ñaama jara duwaneɗa ñaama jara yumma done bamma done duwanɗa weeɓani de bandiraɓe yo Allah jutnu balɗe ma yo Allah rokkuma jutde balɗe ko juuti min ñaagoto Allah ko mbaɗɗa e amen ko yo Allah rokku amen rewdema ha min daña ko dañɗa ko onon arɓe ɓe kadi yo Allah humto hajuji moon yo Allah fewdan moon saabu ko gueɗal manggal mbaɗɗon ɗo hayso on garano ɗo ken sehilaɓe ken wondiɓe ken yaadiɓe ken enɗam ken bandiraɓe
ɓeydima kadi hannde ɗo goto men tawi goɗɗo fof ma dara salmodira e mum oɗo Abou Diop Allah waddi amin ko musidɗam duuɓi so ɓadaki duuɓi nogas woɗɗoyi komin addi ɗum e Cheikh Djibril kono ko ɗum ɗo tan jimi ɗum ɗo tan jinmi e mum ɗo ari fof yimɓe beltoto sa totti ɗum gueɗal ma ɗo foti haalede so haali ɓerde ma ɓuuɓat ɗum noon emin mbima a jarama min beltani alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin seydina Muhammad ibn abdillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ikhwanihi min annabiyina wa sallim tasliman kashira ikhwanul kiram assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu en calmina dennagal renduɓe hawruɓe ɗo fof en gardino salminandu he o mo gandanmami o kam ko woni warisu nabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam woni hadaratu alhaji fakhrul umma mo mujaddidu sunna alhaji Cheikh Djibril Ba ayyadahu llahu wa nasarahu wa afahu ina sahbi jotay o jiyar mo gandanmami o ahlu daral ngal kamen gara mbaɗa ngal cina Cheikh Djibril Ba en jetta hen Allah no fewi ɗum ɗon koko foti wawonde sabi a ziyara ziyada ziyar si woodi rek ziyada woodat woni ɓesdare heɗen gandi Cheikh Djibril Ba kañum woni omo Ibnu Ashir wiyata woni cheikhul kamili iza yuzakiru llahu iza ra'ahu wa yusilu abdu ila mawlahu woni ceerno mo jeeyata o sa yii ɗum ɓerde ma arto Allah kono woni ceerno mo gandanma sa jaggodiri e mum yettinma to tabaraka wa taala al arifu billahi seydi wa sanadi muhyiddin abdoul qadir jeylani o wi iza saada al maqduru aw saqaka al qadru ila cheikhin haqqin fi l haqiqati baari faqum fi rida wattabi li muradihi wa da kulla ma min qablu kunta tisayi wi an si woni hoddire wallima walla a dañi sens ha kay ndennuɗa jaman hono alhaji Cheikh Djibril Ba lumbiɗo maaje haqiqa naati jalal naati jama yetti kamal Cheikh Abdoul Qadir Jeylani yima fo qum fi rida accu ko jaggano dok huccu on ɗon ceerno ɗum woni ko mbaɗɗon o wi wadda kulla ma min qablu kuntati sari wo kun ende hukal mayiti ende gasili o wi accu gonɗa ko gona mayɗa yesso on ɗon ceerno wi Cheikh Abdoul Djibril Ba wadde ɗum en jetti hen Allah no fewi ya Allah ɓoyanen en ɗum ɗo Allah tinɗa darde mum bi hurmati nabi sallallahu alayhi wa sallam ko tafate ko e neɗɗo walla ko wiyete ko kamal jikkuji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam rek ndenni ko ɗo jikku ndenni ko jati Cheikh Djibril Ba ko tafate nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam woni attawadu woni hoybere nde al anatu neware nde al hilmu muñal ngal al ilmu gandal ngal armaribatu billah yettoyade nde no yetti tabaraka wa taala wadde ɗum ya Allah ɓoynan en ɗum bi hurmati nabi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum ɗo wondo konguɗi heɗen jafno allahumma salli ala muhammad wa sallim إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبي الكريم. caggal no jettuɗen jomiraɗo subahanahu wa taala lamɗo joom windere kanduɗe jettoɗe en juule e nelaɗo meɗen ɓurnaɗo windere won Mouhamadou ibn Abdallah ene tiiɗi haalde e goɗɗo rendo wonno kala ko moƴƴere fonno haalede haalama kala ko neɗɗo wawi haalde ɗo refta tan ko rewno ko haalano ko tan wonno ko teddungal ko ɗum rewe fulɓe ko teddungal ko geɗal manngal weeɓani e leƴƴi keddiɗi en andude tedduɗo hokka ɗum geɗal muɗum ngal foti ɗum weeɓani dañde wona hay rendo maɗa ha mantiɗa ha yimɓe jettuma ha yimɓe gandanma ɗum ko hunde tinde no feewi e fulɓe ɗum noon so yettima ha ɗon ha yimɓe fof ene kawra hen dande wotere ɗum ko seeɗa ni ko caggal tacci ko maaje ko Cheikh Djibril ko tacci ko maaje koye leyɗele kala fof mo kalanteɗo Cheikh Djibril kam e ɓesgu fulɓe taw ala taw wona biyowo hayyartu ɗum noon ko no mbiɗen ni tan ko te ko wasa junnade tan ko ruttude dental ngal teddungal e bismade on e yettude on onne kay ngal ɗo teddungal ngal gaddanno oɗo jinnaɗo on dendi ɗum e ɓesgu ngu fof yo Allah yi yo Allah yo moƴƴere yo Allah teddi noon yo Allah teddi noon galle fof yi aduna seedima Allah seedima onon e darde moɗon e teddugal moɗon e moƴƴere moɗon e timmede moɗon yo Allah juunu ɗum ɗon yo Allah juunu ɗum ɗon on jarama feewi yo Allah teddi noon tawɓe ɓe tawaɓe fof yo Allah juutno balɗe moƴƴina batande so balɗe ne juuta yo yaade cellal duumigal dakammi juutde balɗe ko cellal duumigal ñantata ɗum ko arsugo jaajƴo yo Allah waɗana ɗum yuɓɓinta ɗum ko famodirde yonta muɗum wasa luudude e ɓesgu mum wasa luudude yonta mum wasa luudude almuɓe muɗum bandiraɓe Allah jaama jaama mo yettani sababu yetta Allah Cheikh Moussa Ousmane Dombo kala guille ceelagal gawanoɗi hakkude galle bamma e Cheikh Djibril Ba aɗa wasa ñande fof aɗa wisa aɗa sali yo maayi aɗa sali yo ɗaaso a yiɗa waɗa jugga a yiɗa waɗa hendu buula a yiɗa wasa soñede aɗa heeɓa kadi gaawe muusɗe min gandi wiyoɓema an Moussa Ousmane holko saabi a wane kayi gonɗa koye Cheikh Djibril Ba Abou Diop wi ni kono kala ko neɗɗo haali aɗa jogui ko jaabiɗa ɗum nde wonno ka aɗa gonɗi ko gonɗa e dow muɗum ko a tawde bama sernaɓe hewɓe lohotoɓe haaloɓe pulaar nder caggal leydi nde pelliɗa nde woni gonga e ma haade ko annanimi galle o noon mi setto ɗum ɗo ka moƴƴo ko gandodirɗen ko mino ma aɗa nawami radio guila radio duniya mi ala passe mi wima a kaala mbiɗa yiɗa haalde radio ha jetten hande o en meeɗa luudude en meeɗa aaƴodirde sowona sababude Abou Diop yaato Cheikh tawe naggam wannagam mi wasi yaade majjodiren hen en meeɗa majjude haala en meeɗa mettodirde sowona holko saabi a yahane Cheikh holko saabi a tawa ko ñalawma naggam holko saabi aɗa foɗa naggam a waɗani jejjita hoorema mi haala ɗum ɗo hande Cheikh nani mboɗan noon baɗoɗo galle o kam ingénieur baɗoɗo galle o waɗi hen nayyi mamin ɓoyde Cheikh saabu Cheikh kala jiiɗa ɗum noon aynana portable coye nayyi ngabbuɗe winde paye less lekki to ɗum noon ɗiɗo nayyi gaddaɗi ɗo Cheikh adda ɗo ma wattu ɓoyde ɗo a dañi ko jiɗɗa galle o galleɗa e jarama so ɗum yawti Cheikh Ousmane ko haala ko fof so dawi jofti koye ma ko an jangguinte Allah wallima ka intellectuel major de ta promotion ɗemgal kurtatengal leydi ngal aɗa reyni ɗum aɗa reyni pinal ngal aɗa andi ɗemde ɗe kono ko tawɗa galle bamma ko woppani jangguɗa ha piiloɗa galle ceerno Aliou Thiam duttoɗa mbaɗɗa Cheikh ko wañede ma tan ɓirɗa takkuɗa hen becce ma aɗa wawno wiide ka élew aɗa wawno wiide a janggani qur'ana aɗa wawno wiide hande ka philosophe
kono jaɓɗa ko bamma wi ko keɓɗa barke o bandiraɓe sehlaɓe cheikh jaama onon bandiraɓe arɓe ɓe cheikh wi hade on mbawa ɗo humtade en mbaɗani ñalawma ñameteɗo o wi no rawane arde e ganali juuro jiida e arde e ziyare yimɓe ñaman jara hade ñamɗo ala yardu ala Saliou Samba Guedde o totti Moussa Ousmane e Cheikh Ousmane ɗum ɗo 1 million ko kumta arɓe ɓe haade on juulani ɗo jaran ɗo ndiyam o wi bisimilla moon yo Allah teddi on o wi bisimilla moon on jaama bisimilla moon kadi fon Allah koye moon bisimilla moon e nandiral moon Allah jaama on jaama Cheikh Ousmane a fagganama a hollama a jangginanama Allah jaama jaama Allah hokka yettinde dongal ngal taw a fukkani kala dongal ngal ndodiɗa ngal teddima muñɗa ma Allah hokka jettina tawa a fukkani ngal Faba Mbaye jaama minen jibinma calɗa banggue ƴettuɗa e amen ko wonno e amen e wonno e ma foof Cheikh itti ha laaɓi a wontinoma ando e ma nde feeñi a jaama Cheikh yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande ɗum noon bandiraɓe haala ka foof ka tiya tonguemo ɗo yo Allah ɓoynoma ardade leñol ngol mbawkama ka cuuɗɗa ka sa feeñi ɗum amin gandi ala ɗo keƴƴa ujunere neɗɗo mo mbaddaɗa ko puntaɗo ha ɓerde mum deeƴe mo mbawɗa wawaka kalmi koye radio kalmi koye télé kala mo mbaddaɗa e yonta mo jontiɗa ndewɗon ɗo ceppuɗon ɗo ngabbuɗon ɗo taƴon adaduji so wiyama ko onon poti ko an wawi ɗum ko masa tan ha ɓerde muɗum deeƴa neɗɗo wawa ɓurdema kaari sagal wawa ɓurdema yanede wune wawa ɓurdema labde reedu wawa ɓurdema wonde jokko endam wawa wonde ɓurɗoma muñjo wawa wonde ɓurɗoma wawde safude ittude gandiji bonɗi watta gandiji moƴƴi mbatta ɗum formation mbatta ɗum lawol pewgol ya julno hen balɗe ɗum noon bandiraɓe hokkuma konngol Allah jaama a jaama miñ en gayema mo ndaw haali joni ko bande en e sehlaɓe ma eɓe ñagoma duwaw e daral ngal eɓe ñagoma duwaw e golle ɗe eɓe ñagoma duwaw e ɓesguji ɗi eɓe ñagoma duwaw e rendo ngo eɓe ñagoma duwaw e leydi ndi ko wona e dow muɗum ko yo Allah wisniyam ɓuɓɗam e leydi ndi kala jogotoɗo leydi ndi wona jaam wona ɓural yo Allah hokku ɗum kala jogotoɗo leydi ndi wona ɓural wona jaam hoto Allah hokku ɗum salamu aleykum wa rahmatullah mi salmitima musidɓe ɓe bandiraɓe Alaji Cheikh Djibril Ba wi salmitima musidɓe ɓe mi salmini ɗumen fodde o wi salminimono fodde e ko gonɗon e dow mum ko e gonɗon e dow mum ko ñaganimon Allah o wi ñaganimon Allah yo Allah rokku mon ɓerɗe wawde jokkude enɗam ha wawa waade no foti waade ni o wi weltanimon to Allah o wi on gardani e mun ala ardani mum ko ceerede ko ɓerɗe mon jaggi bandiragal e kiram e ko wona ko ɗum tan addi mon tawi ko ceernaɓe kay woro ngone heewi seerem e si noon kiram mon addi mon e mu on nani mbaɗon Abou Diop o wi ko pullo ko jiɗɗo pulago ononne ko on fulɓe oɗon jiiɗi pulago o wi gaare jeeyi e Cheikh Djibril ɗum noon weltanimon to Allah ina andina mon tan kala to pullo wawi won ina foti waw andude hoore mum yitamo deftere pulago hecci annabi Isa duuɓi ujunnaji jeegom yiyamo deftere annabi Isa hecci nelaɗo Allah duuɓi temedde jeegom ndeke noon pulago ko hunde nde ganduɗa kone ɓoyde no fewi kala leñol ngol jiiɗa ko ɓuuri ko heew ko pulago yalti ɓeeɗo wiyeteɓe ko subalɓe ɓe ko fulɓe jalti ɓe gabbe maaye tan ha mbattu wiyeede subalɓe e woɓɓe waaɓe noon e woɓɓe waaɓe noon pullo ko yaltani e mum woodañi ɗum noon
son goni fulɓe on kedde pulaago ina haani jiɗon pulaago ɗum tan addi mon ɗo wiyata kon pulla wiya koye pulla tan mbeɗa yiɗi pulaago tan ɗum tan addi mon mum ɗum noon on jaarama yo Allah winon baraji yo Allah waɗan mon moƴƴere yo Allah waɗan mon suturo yo Allah ɓeydan mon ko gonɗon ko dow mum yo Allah ɓeydi ɗum bijja e seydil wujudi hono mawɗo mon o mo jettuɗon o ko Allah ittito yettu neɗɗo nde yimɓe mbawa ɗum yettu so Allah yettani meccuɗo Allah yimɓe jettata ɗum ɗum noon mawɗo mon o on jetti ɗum kañumne o duwonima ɗum o ñaganima ɗum Allah yo Allah ɓoyni ɗum mbawa ɗum yidde fewna ko jogui ko ha cukkono makko ha dañi ko poɗɗon dañ yo Allah waɗ ɗum amin tema Allah waɗ ɗum sikki ala kala mo wayno foti wa ma dañ ko fonno dañ parce que ɗum sikki ala ɗum ɗum noon jaramon jof on jarama onon arɓeɓe arnoɓe rawane e artuɓe hen foof e yiɗɓe hen ar tawa dañani ar yo Allah fewnu golle mon gueɗal ngal ko Allah fewni ngal so wonani Allah fewni ngal en jiidata boom pulago no yaaji e si noon ko tafɗon ko ha mbawɗo ɗum fewnu beela ma pulago dara weeɓani de wonno fulɓe koɗani ina wayno gondigal mumen e dental mumen weeɓani onon wonde daral he tafon pulago mon gondon jaggodiron ha tolnoɗo ha mbawon nande jiyaɗo Allah o de ko pulla jogoɗon kiram pour arde ha ene fof yiidude baraji ɗi hay goto anda ɗo poti yo Allah yommon amin yo Allah yommon yo Allah yommon ko jiɗɗon ko ɓerɗe mon yo Allah waɗ ɗum amin ko coyniɗon hen e moƴƴere yo Allah yettin yo Allah waɗan mon kala ko jiɗɗon gila e ɓalli mon ha e sukaɓe mon ha e jawdi mon ha e jamanu mon yo Allah rokku mon juutde balɗe ha mbawon moƴƴinde ko jiɗɗon moƴƴinde ko tema Allah waɗ ɗum tema Allah waɗ ɗum sikki ala e ɗum hunde kay so heeɓima moƴƴi fulɓe ne jogui konngol mbi so kawdiɗ jogui defde ko weeli so wawñi tan urat ononne kay ko kewɗon wadde ko nani uuride te ko waɗete ko nani yeesa yo Allah waɗ ɗum amin yo Allah jaɓan mon yo Allah jaggaran mon kala ko cohluɗon yo Allah waɗ ɗum ko kulɗon hen yo Allah ittu ɗum yo Allah waɗan men jamanu men eɗen mbawa liggorade Allah ha dañen hen Allah dañodiren koye men gandodiren marta ɓurɗo mawde e gargol mon ngol adnodirde enen ken bandiraɓe son mbaɗano ni en gandodirta sen gandodiri wonko nafata men wonko nafata leñol ngol wonko nafata jamanu o sen gandodira bonnata boom kono fewnata haydara neɗɗo nande kaari tan kaari eskey ɗum ɗon weeɓani e so yimɓe gandodiri kala mo nanɗa inna ma wi eskey ala kulle haalin ɗum noon yo Allah waɗan mon moƴƴere yo Allah waɗan mon sutoro onon arɓeɓe yo Allah rokku mon cellal rokku mon dañal rokku mon yahrude yeeso rokku mon gueɗal mawɗo mon o yo Allah wallu ɗum jaggaran ɗum en duwanima ɗum e ñaaguima Allah yo Allah tinni koyɗe ɗe okka ɗum ɓerɗe wawde mon huurde onon cuuron ɗum haade Allah hanni ma Allah waɗ ɗum jaramon jof on jarama golle ɗe timmi so hunde timmi haaltade tan e si noon golle timmi onon timminɓe golle ɗe onon jeeyi jobdidi yo Allah yommon kala baɗɗo sababu kay jeeyi sababu kay Allah yoɓata ɗum noon gonɗo sababuji ɗi e onon dariɓe yo Allah yoɓmon yo Allah waɗa mon moƴƴere jaramon jof haydara heddaki fof timmi haydara heddaki ɗum yo Allah yoɓmon yo Allah ko yahrude yeeso o mbawa wadde hitande foof oɗon mbaɗa ko ɓuuri ɗum ha leñol ngol jaggadira kalata ɗo ko joni kala ɗo pullo woni hande tawata ko ɓerde mumen hen so yii ɗum ne kadi welto haalte ko pulago ɗum musuɗen ɗum gonɗen en kalani goɗɗum ɗum noon so Allah waɗani men ngal gueɗal jetten hen Allah men ma Allah nawran men ɗum yeeso sukaɓeɓe jarama Allah windana mon baraji
okka mon gueɗe Abou Diop ne yo Allah winda ɗum baraji kay jogui ɗemgal mum ina wawi haalde ha tafa ɗeɗo gueɗe ha mbawa jaggodir ko neɗɗo nanno siftoro ko neɗɗo anduno siftoro ma andano anda ɗum woni gueɗal Abou Anne jarama ene golle ma peewi haydara heddaki sa ɓeɓe ndenniɗa ɓeɗo foof hakkude ɓiɓɓe yumma ɓiɓɓe baaba denɗiraɓe e sehilaɓe ɗum tan woni ɗo ɗum noon sa wawi ɗum tafde haɗum wawa rendu yanta gandunoɗo nanannoɗo yanta jiɗnoɗo ɓeydima tan yahrude yeeso yo Allah ɓeydu yo Allah waɗa mon jaam yo Allah ɓeydan mon yo Allah waɗa mon suturo leñol noon woyo yaaji tan beela ardina muñal so ardini muñal kala neɗɗo jeeye mon son mbaɗi noon fof ma wontu mon so leñol hertima tan wasi jogo muñal hay goto tawata mon so ɓooyi on ɓeydetaka ɗum noon yo Allah moƴƴin min mbi on mawɗo o muñal ngal jogui yo Allah ɓeydu yaajende yo Allah ɓeydu haqqille o yo Allah ɓeydu yo Allah rokku mon hutodirde neɗɗo mon fof ene hutoro goɗɗo tawa ko Allah ɓolo yo Allah waɗa mon jaam jara mon jëf ɗum ɗo noon onon tan jeeyi baraji yo Allah yoɓ mon yo Allah yoɓ mon yo Allah waɗa mon ɓeydan mon sutoro kalif mon Allah koye mon kalif mon Allah koye mon fof ko neɗɗo liggi aduna ɗum tawete lakara eskey fof ko neɗɗo liggi ɗum tan tawete lakara sino moƴƴi ko ma taw ko toon ɓuuri ɗum so moƴƴani ma nimso taw yawti ɗum yo Allah waɗa mon jaam yo Allah waɗa mon sutoro o donima mon donima leñol ngol fof donima daral ngal fof e dare gonɗe ɗe pop gonɗe wuuro ɗe fof ala Cheikh Djibril waɗi duwaw yo Allah ɓeydu yo Allah ɓeydu yo Allah rokku mon sutoro yo Allah rokku mon jaam yo Allah rokku mon dental ngal won dental Allah ɓolo yo Allah ɓeydan mon moƴƴere jara mon jëf donima mon mawɗo on o donima ɗum son mbi jeeyi mbiyon o donima ɗum hittemo jogui o yo Allah safru ko haɗi ɗum arde ko Allah ɓuuri ɗum yi yo Allah safru ɗum yo Allah waɗa ɗum hen jaam onon fof yo Allah humtaju mon jara mon jëf on jarama gueɗɗe moƴƴi jara jëf آمين من خيرك اللهم أنزل علينا في هذه الساعة من خيرك اللهم أنزل علينا في هذه الساعة من خيرك وبركاتك ما أنزلت على أوليائك وخصصت به أحبائك وأزغنا برد أفواك وحلاوة المغفرة انصر علينا رحمتك التي واسعت كل شيء وارزقنا منك محبة وقبولا توبة نصوحا إجابة مغفرة عافية ثم الهادرين والغائبين الأحياء والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين لا تخيبنا مما سألناك ولا تهرمنا مما رجوناك احفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين يا رب ويون جانغو فاتحة اللهم آمين يا رب العالمين يلا جابر من